weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe ɓokki sabbundu dumga wuro alpha mbakna dow mbakna lesa fonde sammali jeeriyila bamaɓe wudduru ko on waktu yoni ha to sadela guijilona ko on waktu yoni ha to sadela guijilon ali wuuri keɗeɗe kame dondu kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o jaɓɓama jaɓɓungala payodingal no fewi toon to Thiès gam fawoydemo hayre makko adinde ko fate banggue mahdol école mawɗo jaaduɗo e jamanu wonande ɓen jangguɓe ha keeɓi baccalauréat men yiɗɓe yarude fannu hisawal kame fannuji goɗɗi tawni mbawa jokkoyde toon a gande mumen to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o waɗi jilluji mum yogay sanceji taweteɗe ndera noksoɗa gam yilloyade ko wayno logement ɓiɓɓe leydi ndi ko jogori mahanede kame village traditionnel mo woni e garɗinde e ndera lamorgo leydi Mauritanie galle Kuluba mo leydi Mali hanki jaɓɓima gonnoɗo hoorejo leydi Niger woni Mohamed Issoufou hakkude makko e colonel Assimi Goïta jaam e kisal e ndera Sahel to leydi Guinée Conakry jeeyaɓe landaji lundo hewɓe hanki darima e yeeso tribunal ngal désigné oɗo saha mo gonɗen ɓe goni koye contrôle judiciaire gam tumedeɓe seppoji ɗi galda e yamirore ha waɗi hen mayɓe kame gañiɓe kabruji men manaw en ha to Côte d'Ivoire Ghana Togo Benin ma en jaa ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓen wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko temedde 4 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa
gorel teyya hewɓe ceetima gila tan nani gorel teyya mbatti yardi ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel teyya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwreken to koridinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel teyya janggana hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com sa yiɗi hebde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sokaral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel teyya ciggam nangue wulgue diaw are men addi ko jaam e ɓamtare nder rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko sagataɓe heblaɓe heblo garɗugo taw kadi ɓe kebla koto leydi Turki ciggam nangue wulgue diaw ko sagataɓe dariɓe heblaɓe fannu installation so tawi koye bâtiment e nder galle ma woyduma forage ma kala hen ko jiɗɗa koɓe heeɓiɓe ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Harouna Daouda Ndiaye gorko mo Tumbel aɓe dokka hoolare moni kala sa yiɗi nanga koppareje ma halis ma mbaɗa e poos ɓe gollonoma ha jira guite maɗa so woyndu joguiɗa so forage joguiɗa so e galle ma so tawi jiɗɗa ko waɗanede installation moƴƴo dewɗo lawol payodinɗo jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi frigo ji moƴƴi congélateur uji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi ventilo ji moƴƴi hay lampaji moƴƴi bawɗi moftude jeygue ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ɓe kolliti matériel uji ɗi ɓe joguiɗi hayso dabbude ari aɗa heeɓa kuɓɓam ha no jiɗirɗa ni henna sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw beele mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni keɓa tonggode mabɓe so tawi ko tonggode leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 walla mbaɗa tonggode leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 so tawi ko tonggode leydi Sénégal nde ande waɗi WhatsApp kala ɗo gonɗa sa jokkodire Harouna Daouda Ndiaye ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw ari ko ƴellidde rendo men e ngeɗo hen nangue safingue daña ko nafti ena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde no gase jeetati mawnde no gase jeetati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e no gase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar e nder yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon
Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon lartude nati mon ɓosoje kame kumpital mon kala woni toon ko musidɗo men Saydou Abouba kabroji men ɗemngal pulaar gartaten koye jillu kikiɗe hanki o mawɗo leydi Sénégal Macky Sall to wuro Thiès eɗen gandi Thiès o jaɓɓama toon hanki jaɓɓungal paayodingal no feewi ɓiɓɓe Thiès naɓe kala jalti gam hollirde weltari mumen mawɗo leydi ndi gam suɓade wuro Thiès wadde toon école mo hinde dowrowe mawde no feewi caggal sa janggi ha jangdema yettima won nokku beele jaaha bittoya ha keeɓa karalleje goɗɗe kese jaduɗe jamanu mbawa ngarɗinde won e gueɗe ha tenti to fangue to fanno banggue hiisawal kame science e gueɗe goɗɗe kala on école noon jarmum ko milliard uji jonɗi no feewi ɓe kolliti hen weltare makko mawde no feewi kono kanko mawɗo leydi ndi wonande discours makko kuccam makko e ɓen sukaɓe janggoɓe taw ko sandaji wo erima gandal ngarɗugal bawgal yettinde Sénégal e Afrique kala e caɗele ɗum jeeyi sababu fawdemo ndeɗo hen hayre kono kadi o holliti oɗo saaha jangde Sénégal ne rewi lawol kono wo jaari jagorɗo tambiɗo jangde towde e miijoji mum kame coftal mum dusde sukaɓe no nañiri gande moƴƴe taw ko jaduɗe jamanu ko wona ɗum ko maire wuro Thiès eɗen gandi ɓe jiidani dawrugol kadi ɓe ndendani e parti goto kono on jaɓɓima mawɗo leydi ndi ɓe calmodiri jungo e jungo e nder discours wonande oɗon maire jettaɗo jooɓo holliti wonande mawɗo leydi ndi wuro Thiès ne hatojini e lawol laana jordi fewnite ha ɓuura ƴellidde diwan on a gonaɗo ha joni keddorɗen koye leydi Sénégal gartaten ko fate banggue dawrugol e nder leydi Sénégal ko fate banggue dawrugol leydi Sénégal oɗo sa haalete ko troisiéme mandat hewɓe noon ne kollita Macky Sall haɗo ɗo gonɗen suwa taw haalde mbete ma jee e kursi jogorɗo waɗede 2024 walla ala woni hen kadi kolliti ko wayno Aliou Tine Africa Jom radio holliti hanki kikiɗe wonande oɗo saaha mawɗo leydi ndi foti iwde e deƴƴere mum hollita ɓiɓɓe leydi ndi mbete mawo jee e ƴamowo lefol laamu dawal tataɓal walla ala ko wawi wonde kala ndeɗo deƴƴere foti ko iwde ha laaɓa nde tawno hande o médiaji ɗi kala dawriyankoɓe kala donki ɓosde e toɓɓe goɗɗe so wona artude troisiéme mandat ɓene mbiya omo foti wadde ɓene mbiya o fotani wadde ko wawi wonde kala ko kanko tan foti haalde so tawi ene wona so tawi kadi o waɗata yimɓeɓe kadi jokka hen golleji caggal ɓen hollitino kanko mawɗo leydi ndi ala kala konngol ngol o haalateno oɗo saaha huccina ko golle 2024 suwa taw ni ɓattade saka yettade dawriyanke mbiyete Déthié Fall waɗi jillu mum toon to leydi Maroc woni kay mbokko woni arbandam o yilloyima toon to Maroc kikiɗe hanki o wa dañi yindirde e Sénégal naɓe finoɓe to Casablanca gam yurnitade caɗele mabɓe heɓanademo wonande 2024 ɗin sumgoji 2024 mo 2023 suwa taw feeñje koye ɗin tigui oɗo saaha dawriyankoɓe leydi Sénégal goni e lumbade moni kala ne teeɗo noon e fooɗano e ko fate banggue ɗiɗon sumgoji grande partie mo Malick Gakou kañumne holliti ma wat konngore mawɗo no feewi gam ƴewdade doole mum ɗo tolni kañumne yuɓɓinta ɗin ñalɗi ko 13 novembre lewru fandu so jomiraɗo ha jeeyi keddoɗen ha joni koye octobre rose ko fate banggue haɓade ñaw cancer wonande sarɗi yankoɓe de la majorité Benno Bokk Yakar taweteɓe to suudu sarɗeji nde leydi Sénégal ndendini ɓen rewɓe taweteɓe toon kene tolno e million ngaji 3 koppreje franc CFA ɓe tottiri ɗum gardiɗo groupe parlementaire to banggue cellal ɓalli gam wallidde rewɓe oɗo saaha yurnitade cellal ɓalli mumen ha tenti ɓen joguiɓe ñaw ko fate banggue cancer du sein kami du col kala oɗo saaha eɗen gandi ndu lewru so tawi darima ko lewru ndu rewɓe kala poti ɓattitade cuuɗi safara jaaha ƴewya mbaɗoya test ƴeewa so tawi jogaki oɗon ñaw kamniɗo mettuɗo hande kandiɗo tampinɗo rewɓe hewɓe nder windere nde kala waylo taaride jeeyi sababu COP 27 jogorɗo yuɓɓinede e lewru fandu ndu toon to Sharm el Cheikh jeeɗiɗi ha 18
novembre sarmel cheikh leydi Égypte ko wana ɗum ko jagorɗo taaridi mo leydi Sénégal yuɓɓini batu mawɗo hanki hôtel de la plage ngam yurnitade caɗele waylo taaride e nder oɗon batu o holliti Sénégal ma won jogotoɗo konngol Afrique ko fati banggue waylo taaridi jogorɗo yuɓɓinede toon to leydi Égypte taw ko COP 27 mo ganduɗa hande tampinɗo windere nde kala gartaten koye fitinaji bannoɗi toon to département Mbacké ne tawe nder région mo Diourbel ha ganduɗa neɗɗo goto suka mo 18 ans Bay Fall moɓe mbiyata ko tanira guela Ibra Fall wasi hen fittande mum khalifa on holliti aɓe mbawno yeftade kono ɗo saaha ɓe ɗacciti ɗum e juuɗe laamu kono kadi fitinaji ɗiɓe jinno wadde gendarme aɓe taweteɓe toon mbawi lombade hakkude mabɓe oɗo saaha jaam fuɗɗima artude kono kadi ko kaldigal woni ko yiilate woni hen kolliti alay saago luwa kono kadi ɓen tawaɓe ɓe kolliti ko kamɓe tawi ɗumen gam yidde wadde e mumen ɗiɗon fitinaji ɗi jooɗani ñalawma hecci hanke o woni alarba wolino jaw e ɗiɗon fitinaji bannoɗi toona keddoɗena joni koye jokkere enɗama wonande directeur Dakar Demdik toɗɗaɗo keso Oumar Silla lomti ko Oumar Boun Khaddaba on noon lomtino ko Moussa Dioba kanko on keso toɗɗaɗo Ousmane Silla waɗo yinjillu mum toon to Moussa Dioba ngam yewtidde makko ngal ɗo gollal jokkude enɗama ko fati banggue golle ɗeɓe ndenduno walla golle ɗe ona anduno ha tiiɗi kala ka meeɗa yiide a meeɗa nandene gasa ma nan ɗum e nder leydi Sénégal caggal baɗe ko watte e bonande ne tenti ko noon kadi ko watte e moƴƴere ene heewi oɗo neniraɗo biyeteɗo Aissata Ndoya kam e ɓiyum biyeteɗo Ndey Gueye caggal nde ɓiɗɗo woni cowiɗo o nawi ɗum ha hakkude ladde hakkude Fatick kam ene wondi hakkude Fatick e Kaolack ko toon o walli ɓiyi ko debbo ha jibini nde on jibini o wi ngel ɗo ɓinguel ko ɗo ɗaccaten ngel en mbarata ngel kono en ɗaccat ngel ɗo e ladde jeehen boli men kanko ɓiɗɗo mo jangto ñalawma heccanke o yeeso tribunal o holliti nden kanko e yummakko ɓe jeehi onani ɓinguel ngel ne waya ɓerde makko hecci o yiɗi ruttade nene makko yo ruttatako ɗum noon wanno ko 2021 hitande mayne nde kono wo anda ngel ɓinguel so tawi ngel maayi walla ngel songa walla so tawi won goɗɗo hocci ngel ala kala ko andi hen haydara ɗum ko caggal nde o jibini ɓiɗɗo goɗɗo kanko yimmakko ɓe jooɓi fittanu ngel ɓinguel joom galle makko biyeteɗo Ibrahima Diouf kañum ne mettini hen no fewi nayi ɓe yeeso lawol kono kadi e nder ñawore nde kanko Ndey Gueye o wo holliti ɓiyi ko gadiɗo mo weddi ladde o Ibrahima Diouf o desɗomo kañum wannamo viol forcimo o ƴetti hen reedu nden wo jibini yummakko wi on ɓiɗɗo garduɗo ni ɓe gudata e muma ko nden on wakkili arde resdemo waɗi haala kono caggal nde on resimo ha hande mette yumiraɗo o ɗum jeeyi sababu ɓiɗɗo ɗimmo o ɓe mbaɗi ɗum noɓe mbaɗi ɓiɗɗo gadiɗo o ni yumiraɗo o taƴanama duuɓi tete kaso lebbi 6 yiyata nangue koye niɓɓere ɓaleri kuƴuma so tawi ko ɓiɗɗo Ndey Gueye ko duuɓi 2 e kaso lebbi 6 yiyata nangue wonata ko nder kuƴum gueɗe kulɓiniɗe musɗe kamniɗe hande o to Pikine ko nigérianajo goto wiya Teɓa jaggira ko cocaïne kene tolno e temedde 2 piccal 8 taw ko gram koɗon huuɗo ñande 24 altina jaw tuɗɗo hen no o hoɗi ko Pikine kono kadi o yeeyata ɗum ko toon to Marisa toon wonɗo yeeyata ɗum caggal nde police wattema ko haqqille client goto mo joguino on client noon ɓoccitima dogui kono kanko o wiyama a teeɓa ko fati banggue saria debbo piyennoɗo ɓoggi saria ha vidéo mum yirli e nder réseau sociaux ɗum wanno ko toon to Guéde Bousso wonande on ceernajo khalifa gonɗo toon e wuuro he woni khalifa Ousmane Bousso o yalti e laɓɓitinde ɗeɗon gueɗe o holliti on suka debbo piyaɗo ko jinnaɓe mum gaddi ɗum yo fiye nde tawno o waɗi zina o holliti ɗum wona hunde hesere to mabɓe to kamɓe kala baɗɗo ngal baɗal koko fiyete ɓoggi saria o holliti e nder lewru mawludu nduɗo hen tan yawtunoɗo hen ndu jeeɗiɗo piyama toon ma taw ko ngol tan wodi pilmuɗo yalti kono kamɓe ndeɗo ñawore ko ɓoyde jinnaɓe mabɓe gadduno ɗum e nder oɗon diwana to leydi Sénégal keddotoɗen caggal seppoji bannude to seeɓe kotana ha sukaɓe hewɓe nanga hen mbaɗa defre ɓe ɗaccitanoma kono kadi seppo wongo
noddama ñalawma janngo aseɗo ngon seppo ko ɓen finoɓe to jam ñaaƴo wullitade wonande barage ko fate banggue dawal ɗimmala wonande lawol terre jingol waɗede ɓe kolliti on barage ɓe cohlani ene bonna ko fate banggue parcelle aji gonangal mabɓe yo waɗi pont uji taw ko dow rewata wawata bonnude parcelle aji mabɓe ɗum jeeyi sababu janggo ɓe jiiɗi ko seppude haɗen gueɗe ɓuura a laatade to leydi Sénégal keddoɗen haala mawka kaaleteka oɗo dumunna kala nder leydi Sénégal ko fate banggue contrat codgol armé taw kadi sooda koye ɓiɗɗo nigérien goto taw valeur mum ne yaa ha 45 milliard kan haalani mawni ɗum ko caggal nde jagorɗo gonnoɗo taaridi wonti finance yedditi e oɗon fannu ha laaɓi ko wona ɗum ko sarɗi yanke mo yeewi askan wi Abbas Fall nawi ɗum yeeso suudu sarɗeji ndo leydi ndi gam sarɗiyankoɓe mbawa loskude oɗon fannu jeheten ko aton to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. kabruji garan en ɗo hande ko ɗo e leegal wiye gara Dakar ina wayno foire ni udditi ɗo henna ɗeɗo balɗe fodde yontere kamɓe de ɓe mbi foire o nde ɗo ari ɗo ina wayno moƴƴani ari ko e ciltuɗe ndungu ɓe jiyani clieneɓe haydara bitikaji ɗi no ɓe ƴettirini seeri ko fawa dow mabɓe kone seeri ɗum noon eɓe gonde ɗeɗo caɗele yo mairie ndi wawa yeccitade mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ustana ɓe ɗiɗo prix ji ne ude wonno koɓe ƴetti ko ina foori so ni min ɗo garen leegal wiye ɗo Kandiala Ouest walla mbiya Kandiala lawɓe nde wonno ko lawɓe gadduno wonde toon ina wayno délégué ji ɗiɗi eɓe piidiri ha laamu naati hen holi ɗeɗo délégué ji ɗiɗi mairie arino pour wawa wadde ɓe arrangement kono noon mairie ndi no addirni ɓe jaɓirani noon kamɓe ɓe jinno ko yo waɗe woote kono mairie ndi ala wi tan ko kaari suuɓi kamɓe noon ɓe mbi ɓe ngala e on holɓeɗo délégué ji ɗiɗi Mamadou Sagna oɗo omo yiɗi konko woni jannguɗo sana janggani ina wayno yimɓe ɓuuride ko sana kanko Mamadou Sagna noon kanko woni jannguɗo mairie ndi kadi koye makko wundi ɗum noon ina wayno waɗi probléme hakkude mabɓe hay hunde réclani toon kamɓe fof noon ɓe mbi mairie ndi ina wayno wurori ko banggue kono noon Mamadou Sagna yo andu ala ko wawi wadde ɗon hay hunde haaɓe jaɓa kamɓe ko sana ɓe jiiɗi ɗum woni ko kewi ɗo heccanki ɗo e leegal Kandiala lawɓe sapatas holton to e Lindiane Sem Lindiane Tourwa ina wayno kalsuji tati waɗama toon sapatas ina wayno ɓe naati toon ɓe bonni ɗum noon ina wayno kamɓe pop ɓe eɓena e juuɗe ɓe jaggama ndewno ɓe gari ko nangue hoore kello ɓe tawi toon museji ɓe jaltini ɗumen ɓe jaltini élevage ɗi ɓe mbaɗi toon koɓe beela ɗum noon eɓena e juuɗe sandarmuri quartier Tillen kamɓe de ɓe darima eɓe pitte holɗum bamule Tillen ɗe ina wayno ustad Tillen kamɓe fof ɓe darima eɓe ummi ɗeɓe ratoji ɗeɓe goppuji ɗeɓe cuwoji kamɓe fof rewɓe worɓe ɗum noon ɓe jalti eɓena pitta ɗeɗo bamule quartier Tillen bamule Tillen e bamule Kadior ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdullaahi Saar ko walde Amadou Ishaqa Kebe allahumma amina ya rabbi golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗena to leydi Mauritanie nelaɗo britannique to banggue Sahel yettima to leydi Mauritanie woni Nicola Crestela o dañi joɗodade e hoorejo leydi Mauritanie ɗum ko ñalawma hanki o Mohamed Cheikh Al Qazwani gam artude toɓɓe jokkodiral hakkude Royaume-Uni kame leydi Mauritanie hayso ngal jokkodiral ko ɓoyngal kono ambassadeur mo leydi Angleterre toɗɗa ko 2018 nder leydi Mauritanie kono dañi toɓɓe kewɗe oɗo saaha nandiraɗe ɗum ko caggal nde gollorgal leydi Angleterre wawi gollade e nder leydi Mauritanie ko wayno British jafoɗen British Petroleum taw ganduɗa ko gollorgal jiilotogal gaz to banggue woynduɗo ɓeɗo ditta hende holliti ɗeɗo gala ko toɓɓe nandire moƴƴe gonɗe hakkude leydi Mauritanie kono kadi ɗo saaha maɓe keeɓo gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe gam noɓe jiiri leydi Mauritanie ko leydi ɓamtare kono kadi ko leydi oɗo saaha beldi jokkodirde
to bange fannuji faggundu kame ɓamtare kala wonande konguɗi on nelaɗo to bange sahela jettiɗo to leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani kikiɗe hanki o wo yillo yima yogay sanceji kono ko ɓuuri hen teskede wonande jayidi yankoɓe yinnoɓe arde filmude hewɓe hen kaɗama yettade ngam garde koreji makko hewɓe hen kolliti metti mumen caggal yinno kañumenne ko ƴettude wonande jillu makko ngo kono ɓe kolliti ɓe dokkaka hen fodde mabɓe ngon jillu noon ko yurnitoyade sappo e tati parcelle sappo e tati terre taw koye jeune mo ganduɗa jeune moɓe mbiyata 22 mbiyata jeune secteur 22 a tujunin kame riyata kene tolno e temedde nayya e capanɗe joyyi e tati hectare taw ganduɗa foof koko fittete ha laaɓa fewne waɗe logement ji moƴƴi ngam ɓiɓɓe leydi ndi mbawa naftorade o yeehi ha nguɗon jillu holliti golle ɗe ene jara yeeso ene deññi ɓernde no fewi ɗum ɗo kala jeeya koye ɓeeto golle makko ɗe o hunino ngam yidde so are lefol laamu wallidde ɓiɓɓe leydi ndi ha mbawa yitade koye mumen village traditionnel mo yiɗi ngarɗinde e nder laamorgol leydi Mauritanie wo yilloyima toon o holliti toonne kadi ne yaara yeeso to noon tawete koye Elmina kene tolno capantati e joyyi bureau capantati e joyyi bureau taw kadi kene fotto wonde temedere boutique capanɗe nayyi e nayyi sala kene tolno e jama mone nawa temedde tato neɗɗo taw koye saloji jaƴƴi taweteɗi toon ɗum woni ko yilloyi kikiɗe hanki o c'était G5 Sahel to Mauritanie ɓe jooɗodima jagorɗo konu wuldu siide ngam yewtere ha hande caɗele taweteɗe Sahel kame ngakkugol ndenka ngam heɓanade Sahel kame ndenka muɗum ha tenti fedde G5 Sahel dañi toɓɓe kewɗe ɓe jewtiɗi kono ala ko keɓɗen e ciggam koɓe kaldi hen haydara ñalɗi hirjino kame findino ɗe umminno ɗum jagorɗo diine l'islam mo leydi Mauritanie ɗum noon ko hirjinde yimɓeɓe ha tenti laamu ngo kame ɓen haccude yimɓe kaɓe ɓen e yaltinoɓe fannu asakala ɗum noon ne wonde fedde gotagu windere kam ene ɗoftodiri e muɗum ko wetta kame Malaisie ɗum noon ko fate banggue wonande ɗen koppareji holkoɗe potata wawde naftude gueɗe ɓamtare nder leydi Mauritanie wonande ɗin ñalɗi ko hanki ɗi gasi e nokkuji ɗi kala to banggue ɗomka finoɓe nokku biyeteɗo Bo Azarabia ene tawi nder état mo barakana ɓe kolliti wonande aɓe jogui caɗele ndiyam ujunnaji ɗiɗo e temedde jeenayyi neɗɗo woni ko wuure ngoɗon wuuro kono ɗo saaha ko ndiyam tufnuɗam purɗuɗam iruɗam wonde ɓe jarata soɓe jari ɓe gayni kadi rokkaɓe hen caɗele mawɗe no fewi ɓe e rima laamu ngu kono ha hande ala taw ko gasi hen a haydara to noksoɗa police holliti fawi jungo mum kene tolno e capanɗe tato migrant ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol jaggaɓe hen jeeɗiɗo nanga koye tufde ɗon ɗo gonno e jolde embarcation mumen tawoyde bateau men tokoso nder kono ɓe kolliti batoji mabɓe kala woni laaɗe mabɓe nangama kono anda ɓe kollirani holɗen leyɗele ɗoɓe jeeya kono ɓuuri hen hewde ko hoɓɓe arɓe e ndera leydi a Mauritanie ha joni to Mauritanie keddorɗen c'était Arabie Saoudite naɓe saoudien naɓe taw ko safroɓe banggue ɓerɗe e guite ɓoyata mamad jillu mumen nder leydi Mauritanie taw kadi ko safara e yarlitade wallude ɓiɓɓe leydi ndi ɓen joguiɓe ñaw katraka to banggue guite nonne kadi joguiɓe caɗele ɓerɗe wonande on noon yilloto ko capanɗe tati nduɗo henna lewru octobre ndu gonɗen maɓe gonno gasi ɗiɗo taw ko ɓen safroɓe maɓe jettoye leydi Mauritanie wi jagorɗo cellal ɓalli leydi a Mauritanie financement giwɗo e union européenne on financement noon rewi koye laamu leydi Espagne gam heblo tenti sukaɓe Mauritanie naɓe to fannu wonande ɓamtare temedde nayyi capanɗe nayyi suka dañi heblede wiide jagorɗo golle ɓoyata maɓe natan golle to banggue industrie waylude gueɗe demeteje e nder gueɗe goɗɗe kala beele ha ɓuura yuɓɓude kono kadi on financement jalta union européenne ko wallude laamu leydi Mauritanie ha woni sukaɓe mbawa dañde golle giwa e ɗanle ɗe ndewani lawola police Mauritanie holliti fawi jungo mum kikiɗe hanki o e pelle ɗiɗi bandiji ɗen pelle bandiji noon hen fedde wotere bandiji joyyi ene hen kono jiiya koye leyɗele goɗɗe ɓe kalani
holdin leydi kono kadi hollitama koɓe yimɓe wawɓe golle mabɓe to banggue guyka ɓe ke wonde koye moto ɓe ɗaccani banque iwoɓe banque ɓe ɗaccani otoji garɗe booli tene kadi koɓe biftotoɓe mawɓe no fewi hollirama koppereji kewɗe ɓe qirlima kamɓe nawi ɗum ma en garta e oɗon kabaru so en keɓoyi ko ɓuuri hen labtude sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗena to leydi Mali galle Kuluba laamorgo ngo ñalawma hanki o bismima toon to galle to gonnoɗo hoorejo leydi Niger gonnoɗo hoorejo leydi Niger woni Mohamed Issoufou caggal nde wari o joɗodima e colonel Assimi Goïta ɓe mbawi haaldude caɗele ko fati banggue Sahel kame ngakkugol ndenka e caɗele oɗo saaha dogamol to en sifti noon kanko Mohamed Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger omo jogui panel ngel jiida e laamu yankewel kanko tan tafi ɗum gam oɗo saaha jaam e nder Sahel ko yewtere nde ɓe jewtidi gueɗe goɗɗe kala ala ko heptina hen ko ɓe jewtidi ko fati e toɓɓe goɗɗe ha joni keddoɗen koye leydi Mali hoorejo jaagoɗe leydi Mali par intérim woni Abdullaahi Mayiga ñalawma hanki o waɗi jonde hakkude makko e ɓen joguiɓe secteur privé ko wayno société ji privé ha e commerçant ji e woɗɓe kala hakkude makko e gouvernement yiddeɓe ko ɓen nde tawtorte gueɗe balloje leydi Mali to banggue nguura ha weeɓa gam teskede kala ko memɗa to sukara nebam maaro ala kala ko memoto hen gueɗe ɗe kala ko ceerɗe ɓen liggotoɓe secteur privé ha tente commerçant ji mawɗi nde ɓurata yurnitade kañumen wooda ko acciti laamu ngu wooda ko acci beele gurdam ne ɓuura webde e nder leydi Mali ɗum ko jonde nde ɓe juɓɓini ñalawma hanki o to leydi Mali keddoɗen ha joni dentuɗi États-Unis de Amérique e koolaɗo kuuɓal to banggue on état ɓe kolliti gam yurnitadeɓe e kala saaha dossier wonande leydi Mali to banggue transition ko fate banggue sumgoji 2024 ɓe kolliti ene ɓoosa no yarata ni so tawi ko ni yaari leydi Mali ne hatojini walla leydi Mali ene natoya e potal koɓe mbiyata démocratie nden noon Amérique ma waw wallidde leydi Mali to banggue nden kay kisal no jaam dañira e nder Sahel e hoore muɗuma gondunoɗo Ibrahima Boubacara Keita taw ganduɗa ko garde corps mum ɓurnoɗo ɓattade ibeka biyetenoɗo capitaine Cheikhou Ba kone kam yalti aduna hanki o e nder hôpital mo bammakko jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwa ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurme ɗum e dendagal maaɓe julɓe kala fedde windere darnide haqqe innama ADHRW woni Human Rights Watch ɓe jaltini cimtol 2022 ko fati banggue fitinaji baɗɗe nder leydi Mali ɓe kolliti fedde noddirtede l'organisation état islamique waɗi kareli musɗe nder leydi ndi wargoji hewɓe jalti galleji men hewɓe galleji men duppama hewɓe daabeji men tettama woni hen ko pittali men guitta ha tenti noon e leñol bitegol leñol bitegol doa sakata taw kadi koye tuware ken taw koye tamashkata taw koye tuware ken ko ɓeeno ɓuuri leptede ɗiɗon fannuji cimtol ngol ɓe jaltini ñalawma hanki o sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry jiyaɓe landaji lundo hewɓe hen hanki darima caggal nde ɓe daari yesso gendarmerie loskunoɗo ɓe nawa koto tribunal mo déjeuner kikiɗe hanki kirɗo ko nden ɓe gayni hakkude mabɓe on ñawowo woni Etienne ne wonde soro pogui kame jabate ne wonde Bano Sowa Mamadou Silla kame Bouya kone ne wonde Fodé Ousmane Sellu Balde e woɗɓe kala hanki noon ɓe ɗaccita ɓe kooti galle o kono koye dow sarɗi o ɓe goni koye contrôle judiciaire kala saaha ɓe garata ha toon to tribunal ɓe gandina juge o aɓe tawe e nder leydi ndi ɗum noon ɓe tuuma ko 20 octobre yuɓɓindeɓe seppoji ɗi galda yamirore ha waɗi basɗo en fittande mum waɗi hewɓe gañiɓe hen ɗin seppoji 20 octobre wonande suka gorko basnoɗo fitta ɗum toon tokkaluma police joɓinoɗo fittando on oɗo sa woni koye losko caggal nde filma on ne jogui fetel